Xuffuuje wiyataake ko maske e hoore xuffuuje ɗen, haray ko ɗe itte few, o loote lonngal timmungal. Idan maana, ko ɗum waɗi ɗa ka maskugol, si wiyaama maskugol hoore xuffuuje ɗen, ɗiɗa nayi noon si yani, haray bonni. Idan kala ko waɗɗini tayre jannde, tayre janndude nden, si nde heɓii neɗɗo on tun, haray waɗɗike yo o ittu paɗe ɗen, o looto lonngal si o watto. Idan maana beru ko o fuɗɗinoo maskude kon, haray ɗum ɗon boni. Ɗiɗi, inqidaa'ul mudda. Misal ko jooɗiiɗo, no anndaa si tawii o salligike, o wattike xuffuuje ɗen, ila ka salligi makko on boni, o fuɗɗi maskude, eɗen anndi ko waqutuuji jelu o maskanta, ko waqutuuji jowi jokkondirɗi. Maanaa mum, si tawii jooni o salliganike fana, o maski alansara, misal, on ko salliginooɗo bonaali, futuro bonaali, geeƴe bonaali, wiyataake ko nde wootere o maski, ko yo maska haa timma laabi jowi. Ko faandaa ko maskugol beru waqutuuji jowi jokkondirɗi, maanaa ko leer 24. Woni noon, so o fuɗɗike maskude, ila ka o fuɗɗi maskude leer 24. Woni o maski, woni o maskaali, salligi boni, bonaali, si leer 24 timmi, si tawii yanoyii mo ɗon salligagol, ko yo ittu ɗe o loota. O wiyata misal, o maska, masal fana, o salligiino ɗon, o maski, idan alansara o salligaaki, futuro o salligaaki, geeƴe o salligaaki, manan ɗo fof tawi salligi makko bonaali. O waalo, o ɗaano, o finoya ka subaka, ɗon mo mari ɗon masketeeɗo, woni ɗiɗi ka, ko maski kon ko ɗiɗi, kono ko waqutuuji jelu feƴƴi, ko jowi. Ɗon si fana artoyi, o innata ko laabi ɗiɗi mi maski, ko yo masko haa timma jowi. Ko ɗon si ɓe inni ko yawmun wa layla, ko jemma e ñalorma mum on. Idan si jemma gooto feƴƴi, ñalorma mum o feƴƴi. Idan maana ila ka fuɗɗiɗaa maskude ɗon, si ngal ñallal ɗon feƴƴi, jemma goo ari, haa hewtiti on ɗon waqutu, haray maskugol ngol boni, ko yo ittu o loota. Si ko wonɗo e voyage, si balɗe tati ɗen timmi, haray maskugol ngol boni, hannde kadi ko yo ittu ɗe o salligoo haa timma, o wattoo ɗe kadi, o fuɗɗitoo kadi, haa heɓa kadi balɗe tati. Wonande wonɗo on ka voyage, ñallal gootal, wonande jooɗiiɗo. Tati on, khal'ul mamsuhi alayhi. Misal, ka soksi no waɗa. Ka ɗon kadi no waɗa. O maskana fana. O ara naatugol ka juulirde tun, o yejjita. O sola paɗal ngal. Ka o soli ɗon, maskugol ngol boni. Woni ko paɗal ngal, woni ko soksiiji ɗi. Maanaa ko ka o woni maskude ko, ko maskaa ko, ko ɗum waɗi ɗo ko mamsuh, ɓe innaali paɗal ngal. Maanaa si ko xuffuuje ɗen o maski e hoore mum, so ittii ɗe, boni. Hannde kadi hay o wattii ɗon, yonata, ko bee o salligoo, so o wattoo ɗe si tawii o maska e hoore majje. O juula fana, o jottoo ka juulirde ɗo seeɗa. Misal ka hoore soksiiji ɗin o maskuno. O inna yo waalo o footo, o tawi ɗi teeŋi, o itta ɗi. Ka o itti ɗi ɗon, hannde kadi bee o salligoo, so o watta ɗi o maska e hoore mum. Maanaa so o itti ɗi ɗon, o watti, o maskoyta e hoore majji hannde kadi. Salligi makko ɗon boni, si ari, ko yo ittu ɗi, o loota koyɗe ɗen, so o watta. Nana si tawi faami. Idan ko maskuɗaa kon e hoore mum, so a itti, boni ɗon. Hay si tawi woni ko masketee kon dumunne on no lutti, aray an on a kontittaa maskugol ngol hannde kadi, ko yaa salligoo, lootaa koyɗe ɗen, wattoɗaa ɗi hesu, si fuɗɗitoɗaa maskugol ngol. Nana si ɗiɗo tati faami. الضابط الثالث مدة المسح على الخفين. Maanaa lowre tammere nden ko anndugol ko beru honto on tigi maskata e hoore xuffuuje ɗen ɗiɗi. يمسح المقيم, jooɗiiɗo, maa ko mo alaa e voyage wiyetee muqim. On ɗon maska yawman wa layla, ñalorma e jemma, maanaa leer 24. والمسافر ثلاثة أيام ولياليهن. Wonɗo e hoore voyage maska balɗe tati wondude e jemmaaji mum ɗin. Idan ko ɗum ɗo wonno dambugal yowondirgal ngal e almashu alal khuffayn. Ɓeyde seeɗa. Jeɗɗi, dambugal jeeɗiɗaɓal ngal ko baabu nawaqidil wudu, ma babun fi nawaqidil wudu. Dambugal fii bonnayɗi ɗin salligi. Wa fihi dabitaani. Ɗo ko lowe ɗiɗi pet woni ɗo. Ad-dabitul al-awwal, lowre aranere nden, nawaqidul wudu'i khamsatun. Bonnayɗi ɗin salligi ko ɗi jowi, mana ko ijmal, ko jumlugol. Aranun ɗum, al-khariju min as-sabilayn, ko kala ko yalti e yaltirɗe ɗen ɗiɗi wowaɗe, mana ko fanda e yaltirɗe ɗen ɗiɗi, kaka bawle ɗen yaltirta ɗon, ma ɗum ka soɓe on yaltirta ɗon. Kala ko yalti e ɗiɗo nokkeli ɗiɗi, bonni salligi o. Woni ko bawle, woni ko soɓe, woni ko ƴiiƴam, woni ko mbordi, woni ko ndiyam, façon ji ɗin buyno to ndiyam mowruɗam e ndiyam saɓɓitiɗam, wono perte ko heɓata sonnaɓe ma ko tawi muɗum, ma ƴiiƴam fi lordu ɓe ƴiiƴam ɓesgo. Kala ko yaltiri e ɗe ɗo ɗiɗi, bonni salligi. Ɗe ɗo tere ɗiɗi, kala ko yalti e majji. Wono misal ko wiyete façon nawnaji gon heɓa toon, reedu ndun heɓa ko wiyete tono ko ma ɓe na pente ma ko, kala ko yalti e yaltirde ɗen ɗiɗi, bonni salligi. Mana kunno ko kullu wuuru ko wiyete, kono si ko yaltiri ɗon, salligi on boni. Si ko hendu, salligi on boni. Idan, mi sikki ɗon en faami ɗon ka. Idan. Ɗiɗi on, zawalul aqli aw taghtiyatuhu bi ighma'in aw nawmin mustaghriq. Iwgol haqqille ɗen, wano feetuɗo. Goɗɗo no salligino, nde wotere feetere heɓa mo. So diwtoyi, salligi. So hetti hakke o ndikki, ɓe o salligi. Salligi ko salligino kon, ade o feetude, kontata. Mana misal mum wano ɓe ɓe jinna heɓata. Ɓen anda feetere ko ko yodiri e jinna ka. Hakkille ɗe bonna wowla piiji ɗi rewra ma kono tawi muɗum. No wawi mo heɓude, budde mum nde raɓɓiɗuɗo iwa. Ma ɗum haqqille ɗen suuɗora sabu hiteede, faɗɗeede. Ha? Hiteede, hara o anndaa on to woni. Nde wotere tun o waɗa e ɗin, konto mi woni. Mana o fii wonde, o anndata goɗɗum waɗiimo. Ko so yii imo moddi leydi ma, o yii ɓe no mawɓe e lanndooɓe ko honɗum waɗi. Wonde o annda goɗɗum heɓiimo, kono o annda ko honɗum feƴƴi e nder on dumunne ko heɓi mo ɗon. Si ɗum ɗo waɗi, si mo salligino, ko yo salligo, haray salligi on ɗon o boni. Ma o ɗaano, so o fini, ko yo salligo. Kono ɗo ɓe baki e ɗoyngol ngol mustaghriq, hara ko yoolungol. Ko wiyete yoolungol, mana hara o anndata huunde ko feƴƴata e ɓanndu makko ndu. Mana ka o ɗaani ɗon, junngo ngon a townay ngo, accita ngo fiitano hoore makko, hara o anndaali. Ma wo yewton, hiɗo jooɗi ɗo yewtude, hara o nanaali. Mana woni mustaghriq. Ɗon non no yahi e alhaali kadi no o woniri non. Si himo waali, ɗon ko bi ittifaq. Si tawi non o jooɗi, par ce que no waɗa wano ka juma misal, on tigi no jooɗi no heɗaade hutuba. Ɗaamo. Imaamu o gayna hutuba hara koye goɗɗo, waɗu mo ni woɓɓe hara hay yootiki. Ha? Si o hawto, o juula. Si tawi no o jooɗori no himo deppi ka leydi. Mana ko goɓi ndin o jooɗori mo deppi ka leydi. Ɗo ɓe wi'e ko ɓuri e heewde kon, henndu waawata yaltude e yaltirde nden si o woñaaki. Idan, mana oɗo haray mazanna o, mana na ɗoyngol ngol tigi woni bonnude salligi o. Ko wondema ko bonnata salligi no waawi mo heɓude hara o anndaali. Ko fino ari ka hadis Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, wondema ko gite ɗen woni kaɓɓi boɓi ɗi. Si gite ɗe ɗaanike, haray boɓi ɗi firtike. Mana, henndu no waawi yaltude hara o wattanta e ɗe mum. Mana ko si mo fini, o contrôla ɗo yaltirde nde. Si tawi o finay mo ɗaani, no waawi yaltude. Wonde wuri so wattani yili, wonde ko si waɗi o moƴƴi ne, hol? Mana, ta ko wonɓe makko ɗon ɓen mo ɓe kama hunduko uggina, mana, ta kanko tigi ko yalti kon e makko maƴina mo. Ko holli wondema si mo finuno, o jaɓataano. Idan ko gite ɗe woni kaɓɓi e boɓi ɗin. Si tawi, yani, al aynu wika'u sihhi, kono ari ka hadith Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. Mana si gite ɗe ɗaanike, aray ɗi firtike. Idan ka wonno ɗum, so tigi ɗaanike, o waata contrôle de ko yaltata kon, ka o ɗaani o, ɓe inni salligi makko boni. Maana o ɗo ko mo zanna, na kañum tigi bonnata salligi on, mais wonay jikke, sikkete yaltu bonugol salligi on, sabu anngal waawugol makko contrôle gol. Jooni noon jooɗagol makko udda, kala henndu ndu yaltirta ɗo ñoƴƴa fermo, haray woni honɗum? Aamin fellintinoowo wondema goɗɗum yaltaali e makko. Idan kon ko ɗaanotoo ɗon, haray si ko noon o jooɗori, haray o naaqid. Amma noon si tawii ko senngo o jooɗori, maa ko e hoore koyngal ngal o jooɗi, o deppaaki ka leydi, ɗo so o ɗaanike, yo salli. Nana so tawii masala o faami. Masala o. Tati on, massul farj, memugol farj on, maana woni ko gorko on memi farj mum on, woni ko sonnaajo on memi farj mum on, hara heedo alaa. Memira newre nden, maana ko nde newre ɗo mari ñaaworde. Si ko ɓaawo, mara ñaaworde. Idan si ko newre nden o memiri, haray salligi makko on boni. Nayi, na? Ina naali? Massu ko memugol. Massul farji ko memugol farju on bi batinil kaffi, nder newre nden. Maana ko nder newre nden mari ñaawoore nden, na ɓaawo. Si ko ɓaawo o memiri, bonnata. Si ko nder newre nden, bonnay. Ustaz, acce haa gaynen taw. Nayi on, aklu lahmil ibili, ko ñaamugol teewu ngelooba. Ñaamugol teewu ngelooba bonnay salligi. Enen noon ɗuuɗaaka men ga. Enen ga ko nayi e dammi ɓuri heewude. Kono wano leyɗe désert ɗen aray no mari gelooɗi. Ko wonde ko ɗin ɓe ɓurata hirsude. Ka boucherie ko ɗum ɓe ɓurata yeeyude. Idan maana si a ari, a anndi ko teewu ngelooba ñaamuɗa, so a gayni ñaamude, yo salligoɗa. Si ɗa waɗi e ɗiɗi, yo salligoɗa ihtiyat. A ari e restaurant, ɓe ɓannaniima teewu. Ko fii kañum e teewu nayi ɗin no nanndita, mais no serti seeɗa. Wonande annduɗo teewu ngelooba, a yiyay tun anndu. Maana, ɗa ɗiɗɗi haray no ɓurdi njanɗude. Anndi a defi teewu haa ngu ɓenndi, haray no waɗi toowañaa ɗaɗoy ɗaɗoy. Maana ko noon teewu ngu waalori, ko bittoy bittoy waalori. Bitti ɗin haray no ɓurdi njanɗude. Kadi teewu ngu ngelooba no ɓura ɓenndude heña, si tawii ka warbande aranere. Ko woni kañum, si a defii, no neeɓirɗaa defirde o, ngu sattiri. Na, min yawno e goɗɗum ka restaurant, ko min woni Mauritanie. Ɓe servi men teewu, min inni ɓen ndaali. Tawi ɓe waɗani men laɓoy ko taƴirte. Tawi so a taƴi, a taƴi tawi no faaliroɗaa ƴakkira. Mais ɓay courant no woodi, min branche réchaud. Minen ƴoƴuɓe ɓe, min saggintini ɗum. Min defi haa tawi laɓum kun taƴataako. Woni paɗi gooti, tawi fus na ɗo no haykiri noon. Idan maana ko kaawe wonɗo e mo, "Afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat?" No wattirɗa yile mum wayi e toon kaaweeji ɗi tawata Allah subhanahu wa ta'ala ko hakim e tagu makko ngu. Idan, jowi, iltiqa'ul khitanayn, renndigal, maana fottugol cunninanɗe ɗen ɗiɗi. Ko ɗo no tawa e hadiseeji, ɗi tawata ɗin ko dalil wondema sonnaajo no duwa, maana no tawa ka sunna, sunningol sonnaajo. Ko fii honɗum? Nelaaɗo si tawii no misal sunningol sonnaajo on tawaaka ka sunna, ana hatojirano e khitaana en. Ko fii haray ko gooto on sunnina, haray oya kañum sunninaaka. Idan memondirgol cunninanɗe ɗen ɗiɗi holli wondema ko kinaaya yiidigal, renndigal. Idan renndigal bonnay salligi on. Ko ɗum waɗi ka lonngal, on tigi salligoto si o looto lonngal ngal. Jeego on, ar-riddatu, ko murtugol, yalta ka lislaam. So on tigi yalti ka lislaam, hay so o tuubiti, ɓe o salligo. Konko o salligino, ade o murtude, ɗum ɗon kontataake hay huunde hannde kadi. Maanaa bonnay kala ko o wontirnoo ɓaawo kon, haray ko yo fuɗɗito salligi on e baa. Idan ko ɗo wonno lowre aranere nden, ko bonnayɗe ɗin salligi, wi'ɗen aranun ɗum, al-kharij min as-sabilayni, ko ko yalti kon e yaltirɗe ɗen ɗiɗi. Ɗiɗi on, zawalul aqli, ko iwgol haqqille ɗen, aw taghtiyatuhu, ma suutugol haqqille ɗen, bi ighma'in, sabu faɗɗeede, aw nawmin, ma ɗoyngol, mustaghriqin, luggungol. Massul farji, meemugol farji on, bi batinil kaffi, nder newre nden. Nayi, aklu, ñaamugol, lahmil ibili, teewu gelooɗi. Jowi, iltiqa'u, hawrondirgol, alkhitanayni, cunndinanɗe ɗen ɗiɗi. Jeego, arriddatu, ko murtugol. Addabitu thani, lowre ɗimmere nden, yahrumu, no harmi, alal muhdisi, e hoore tayraaɗo on, hadasan asghara, tayre tosookere, no harmi e makko waɗugol thalathatun, piiji tati. Maanaa wonduɗo e tayre tosookere, maanaa mo tawata gooto e ɗi bonnayɗi salligi heɓii mo, si salligi on bonii, no waɗɗii mo, ma no harmi e makko waɗugol ɗii ɗoo tati. Go'o, as-salaatu, no harmi e makko juulugol. Ko ɗum waɗi si on tigi yejjitu, o ari o habbiri, fewndo woo ka o annditi salligi makko on firtinoke, ko yo taƴu julde nden ɗon. Maa si firtor mo ka o woni juulude ɗon, ko yo taƴu julde nden ɗon. Ko fii no harmi e makko juulugol. Si o yejjitu haa o salmini, ko o juuli ɗon kon o maraa bakkaatu mum. Kono ɓay o juuli e ɓaawo salligi, ko yo yahu kadi o salligo, o arta o juula. Ko yo yahu o salligo, o arta e juula. Si tawi o juulno woɓɓe, hatojinay mo yeetooɓe, "Aa, ko min hari mi, e jaga hari mi salligaaki." Ko kanko tun fawi yahugol salligo, arta juula. Si o faljino o wi'i, "He, aa, hari de mi salligaaki," ɓe fof yo ɓe yahu ɓe salligo, ɓe juula. So o wowlaali kamɓe, julde maɓɓe nden no selli, ko kanko tun julde mum nden. Ɗiɗi, at-tawaaf, wanngagol no harmi e makko. Wanngagol ngol, ko honto wanngetee? Ko suudu Kaaba ndu. Pet kala ko wannga haranaa ndu ɗoo ko shirk. No harmi. Ko ndu ɗoo tun wanngetee. "An tahhira baytiya lit-taa'ifina wal aakifina war rukka'i as-sujud." Idan, wanngagol ngol ko suudu Kaaba ndun tun. Wano aranun ɗum waɗeteno wano ka laylatul juulirde nden nde wannge, wona leytiba on hari ka rewete wannge tumbo on. Maanaa yeyteno laawi jeɗɗi wonande annduɓe ɓen. Ko wowno kon e Fuutaaji goo ka Laylatul Qadr ka. Maanaa moggo ka peeral fajiri ɓe immoo ɓe wanngo ɗum ɗon sella. Ko yela, kono haray ɗum ɗon sellantaa juulirde woo juulirde si wonaa Masjidul Haram. Ko wonno juulirde Nelaaɗo nde wanngaaka, idan maanaa wonaa juulirde goo. Kono noon si tawii no nde wanngetee, no haray no fewndo mo inni yo wanngo nden ɗon, nde mo heɓa jeɗɗi. Mi sikka ceeniiɓe Makka ɓen no geli ka. Hay si ko yaa taƴitunde tun, a yahay dumunde. Si tawi woni nden ɗo yo wannge laabi jeɗɗi, on tigi si waɗi ngal ɗo dewal, o ɓillotaako ngal hannde kadi. Ko wiyetee mo gayna haray tampere waɗi. Fayda juulirde nden ko konti quartier fay. Almuhim, tati on, massul mushaf, memugol kaamilu on, no harmi e makko, kanko mo salligaaki. Idan mo salligaaki, o juulata, o wanngotaako, o memata kaamilu on haa o salli. Haray ko ɗo wonɗen artude hannde, inchallahu taala. E ɓeyde torondirde e rewtagol ngol moƴƴa, e etagol hunjagol. Ko fii ndee ɗoo ko talhis, moolanaaɗo. Hunjagol ɗum ɗoo no newi. O yii binndi ɗin no njanɗi. E kadi ko fayda goɗɗo, o yiɗi nokkeeli goo ko konngol gootol ka. Ngam ɗum ɗoo metta hunjaade, haray wakkilo ɗen. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa sallam. Idan ɓe maaki lande joyi. Naam. Kala faala hatonjinde e landa ɗo, yo waɗu kaydi ma o maandina takko makko, haa si darso lanni o landa. On tuma o falta kala ko o faamaali nder darso. On tawi o tigi landike e ka tumbo darsu no janngeede, woɓɓe no ari silde, ma ko ɗum ko waɗa ka waɗa e nder darsu. Ɗum haray, ɗum noon, ɓe jamaaji, ɓe. Idan ɓe maaki ɓe tori, si tawi woni no janngeede lande ɗen, accen ɗe haa gayne fiineede, ɓe haray woɓɓe no enregistré wota ronku jokkondirde. Haray ko ɗum noon tori ɗen, ko kala kon tigi faamaali yo maandi, si gasi, haray kanko jonnete priorité fii lanndagol ngol. Naam, lande ɗen. Maana, ɗon jooni gasi ka? Ɗon gasi ɗo jooni. Naam. Ɓe maaki goɗɗo lanndino yontere hannde, kono tawi tan o lanni, wiya ko kanko fuɗɗorte hannde. Himo ga? Halas. Ayo. Naam. Idan lanndal aranal ngal. Woɓɓe fotɓe e ɓe, kono motobaaɓe 10, ma haa ɗo ɗum ɓe lanndoo kon ko salligi o jooni. Kay fende ɗum jooni. Ɓe maaki, e nokkeeli goo e fuutaari ndin, mokobaaɓe no fotta. Kono ɓe 10 wonde hara ɓe hewta, wonde hara ɓe ɓuri. Ɓe ne, ko hombo e mon ɗo, ko hombo e mon salligi julnay? Maana, jooni noon e wi'i ɗo no tawa e ko harmani mo salligaaki juulugol ka. Idan ɗum fijirtaake. Mo juuli e ɓaawo laaɓal, haray ko keefeero o kontete. Idan, ɗon anndi kala ko dari ka. Mo yewti ka. Idan haray ɗum ɗon, mi anndaa haray si ko ɓe faandi, haray kamɓe ɓe taami ka ko honɗum. Ka hara ɓe faandi kamɓe salligi on hiɗɗi, salligi hiɗɗata, kañum ko huunde wootere, ko goo himo ɗon ma o alaa ɗum. Himo wooda ma o boni. Si tawi himo wooda, ko salligaaɗo jooni e neeɓuɗo o fof ko ñaawoore wootere o mari. Jooni noon, si tawi woni hara misal ko ndiyam woni alaa, ka gooto maɓɓe no salligi ɓeya taamike, haray kanko salligiiɗo on e kamɓe taamiiɓe ɓen hiɓe fota laaɓal si tawi nganto ko taamini ɓe kon no timmi. Kono si ko ngaameelo, hara cankunno moggo ɗon, hiɓe anndi ka ɓunndu woni, ko ɓe waawata heɓude ndiyam. Jooni ɓe inna jooni salligiiɗo o yo julnu en ɗo, kamɓe ɓe taamo, sellataa taamagol, hiɗa tijji heɓugol ndiyam. Jooni noon, si taama mumen sellaali, si a juuli, haray a juuli e ɓaawo salligi. Ko ɗum waɗi haray ɗon, ko wattangol yiɗe e nden toɓɓere ɗon. No waɗa noon e nokkuyeeji ɗin buy, haray ko renta ko. Naam. E nder ngal lanndal ɗon de, ɗum ɗon no happa wa distance kan, goɗɗo anndata ndiyam no woodi, hara mo waawi déplaçanaade, o yahana ɗan, o salligoo juula. Ko yo ɗaɓɓu. Qur'an wi, "Fa in lam tajidu." Kono ɗum hombo wiyetee heɓaali? Ko ɗaɓɓuɗo. Idan wano ka fulawaaji, ka buruure, kamɓe hara hiɓe taaki ka buruure ton. Ɓe anndi ka canku woni, ɓe anndi ka ɓulu woni, ɓe tanjini ka hoɗo ɓatti, maa ko non tawi mbuɗo hara kamɓe ɓe anndi. Parce que koɗo yaata e buruure, ɓayda yo mayri ton o majja. Idan maana ko ɗum waɗi hara e hella ngonɗon senngo, ko alhaali neɗɗo on ñaawata, wondema o heɓi, o heɓay ka o heɓata. Alhaali makko on ñaawata wondema o heɓay ma o heɓay. Naam. Aywa. Tataɓal ngal. Haray telen ko massul musafi ɗo, wano debbo wonɗo ni e ƴiiƴam, no waawi janngude hara ko goɗɗo fontani mo? Naam, ko memugol ngol ɓe inni no harmi, ɓe innaali janngugol ngol. Maanaa, si mo hunji, mo waawi janngude, kono memugol ngol o memata, o wonda e laaɓal. Naam. Mi hayni to. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗo lanndi ɗo fii ka maskugol e hoore kufuwal. Ɗon ɗi sartiiji ɗi ɓe addi ɗon, ɓe wi'i no jeyaa e muɗum hara laaɓugol maggal. Jooni wano enen ɗee baɗe ɗe masketen ɗo e hoore mum, ko ɗum are ñaaweten ɗum, ɓay en anndaa guri ɗin ko guri honɗum moƴƴiri ya. Ɓe lanndi e wi'i yo taw hara paɗal ngal no laaɓi. Ɓe inni jooni noon paɗe ko aranta en, ko en anndaa ko guri honɗum moƴƴinira. Haray ɗon ko honno wonata fii ɗen ɗon paɗe? Masala ɗiɗi min mi jaabotoo ɗo. Go'o ka lasli, neɗɗo on ko yo jogito lasli on ko dagagol haa o heɓa dalil laaɓugol. Kono si a sikkitike tun, fotti. Da ma yaribuka Ila ma la yaribu. Ko addi haa sikkitiɗaa kon, arayno ton. Jooni noon problème men arano on, hari ko julɓe ɓen moƴƴinanta hoore mum, ko ɓornotoo, ko wattotoo, ko ñaamata, ko gollirta ko fof. Jooni noon fof ko heeferɓe moƴƴinanta, hay mesalal e moƴƴinanta e hoore men. Anndi problème o go'o ko ɗo fuɗɗi. Ɗo haray go'o, njulaaɓe ɓen no haani, misal ka ɓe yahanta ton paɗe, ka moƴƴinooɓe ɓen, ka ɓe soodoyta ton, hara kamɓe ɓe waɗay on sarti. Maa ɓe suɓa ko hombo ɓe ƴettata e juuɗe mum. Hara ko e moƴƴinooɓe julɓe ɓe ɓe anndi hara ko ɓee ɗoo ko ɓuri. Parce que portooɓe ɓen ko ɓuri heewde kon ko ɓe moƴƴinta kon fof ɓe wowlay ko honto ɓe ƴetti. Si ko ɓuri nagge moƴƴiniraa, ɓe wowlay. Si ko ɓuri bareeru, ɓe kala ko moƴƴiniraa, ɓe wowlay. Ɓe winnday. Ko yahooɓe go'o no faalaa suuɗude maa no faalaa marsinde, si ɓe ndaari ɓe tawi kon ko suɓetee ɗon, ɓe sattinay ɗum ɗon, ɓay haray ko ko suɓaa, ɗum ɗaa hara no hoyi, ɓay ɓe anndi wonaa ko suɓaa, ɓe faalaa yo wonu ko ko hoyi, ɓe soodiri ton fii ɓe yeeyitiri addude haa ukkoɗen e problème ji goo. Sinaa ɗum ka lasli, haray paɗal ngal si ɓe moƴƴinii ngal, ɓe wowlay ko hombo moƴƴi, honto ngal moƴƴinaa, haray on ɗon usine kadi so a yahii, ɓe humpitete ko honɗum ɗum woni moƴƴinde paɗe ɗe. Si tawi ko ɓuri moƴƴinira. Naam, hada wallahu a'lam. Ɓe lanndi yennugol maa piyugol no bonna salligi, kaa bonnataa salligi? Si tawii ko piyugol, ne'ugol, ella alaa e mum. Ammaa yennugol ngol, Lislaam waɗaali ɗum ɗon ñawndigal. Lislaam waɗaali hoyre ñawndigal hay huunde. Ko ɗum waɗi ko faljere moolanaande mahuɓe diina muɗum e hoore hoyre. Yenna haa hewte hay ɓe haanaa ka yenneede, yenna fof huɗa, hay ka nder ka juulata ɗo. Lislaam anndaa hoyre. Lislaam jaɓaali hay yennugol sanamuuji ɗin, o jaɓaali. "Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha adwan bi ghayri ilm." Maanaa hay wonɓe rewde ɓen sanamu, Lislaam jaɓaali yo ɓe yennu. Ko ɗum waɗi haray hoyre nden wonaa ko haani. Julɗo haanaa hoynude. Hoynugol paykun no mari masiibooji ɗiɗi. Go'o, a waɗii ko harmi. Ko fii yennugol ngol no haɗaa. Nelaaɗo maaki, "Sababul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufr." Yennugol julɗo ko faasiqaaku. Haɓugol mo ko keeferaaku. Idan maanaa o anndi ko masiibo jano ka. Donc, yennugol ngol no harmi. Jooni non, si ko paykun yennuɗaa, haray a waɗii go'o ko harmi, ɗiɗi a ekkitii mo. Ko fii si a wowlii mo, kanko anndataa no muusi. Daani kolce ma, kanko kolce on nande, ko aranu nanugol makko hito. No gasa wuri o fillito, haa sikka o yottoto woni. Hara kanko ekkitoto woni. Ko fii o nanii innde hesere nde o woowaano nande. Idan, si warrii ɗoo ni, haray kala ko o waɗoyi, ɓay ko an tindini mo, a heɓoyay bakkaatu. Ka o woni ɗo, ɓay si o janɗi kala, ɓay tun ko an tindini mo, masiibo ngon ngo jokkete. Ko ɗum waɗi ne'ooɓe ɓen no haani rentaade moƴƴa yennugol e huɗugol. Ne'oowo haanaa yennude, haanaa huɗude. Ɓe wi'i goɗɗo adduno ɓiɗɗo muuɗum ka karamokoojo. O wi'i karamoko en, tawi himo nangi ɗo, himo daasa, ɓe tokko tacca, ɓe lanndi ko honɗum. O inni wondema ko ɓiɗɗo makko on yenniri. O wi'i, "Awa, accitu mo non." Ɓiɗɗo on jooɗii ɗon, oya jooɗii ɗon. O noddi paykun makko ɓurkun fanɗude kun, kanko karamokoojo on. O ari. O wi'i, "Yenni?" Inni, "Mi yenna." O wi'i, "Hii." O wi'i, "Ko non, baaba?" O minni, "A yenni?" "Baaba, mi anndaa ko woni." O inni, "A yehi noddaa koto ma." O yehi o noddoyi koto makko, hikkiiɗo mo. On no kadi innaa yo yennu, tawi anndaa ko wiyetee hoyre. O noddiri noon ɓiɓɓe makko ɓen fof, tawi ɓe anndaa ko honɗum wiyetee yennugol. Haa hannde ɓe nanaali hoyre. On tuma o fewti mawɗo on, o wi'i, "Ko a yenni hoore. Ko an wowti mo yennude, o yonti." Idan maanaa, ɗum ɗo ko hella ka needi, ɗum ɗo ko wasiyee, ko torondirte, ta en jaɓu yennugol few. Jooni non, si on tigi ari yennude, maa o piyi, salligi makko on bonii? Laa. Yennugol maa piyugol tawaaka e bonnayɗi ɗin salligi. Ko woni no tawaa e bonnayɗi ɗin needi, hebbinayɗi ɗin ɗeri, ɗeri ɗin bakkaatu. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu kana anhu mas'ula. Ma li hadha al kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsa. Ko fi kala ko on tigi wowli windete. Idan, fillitoyagol ɗum ɗon yeeso Allah, haray no hulɓini haa tentini si tawi ko wano nden hoyre. Jooni no gasa hara masala on ɗum min ko mi innayno, wano misal sonnaajo on, boobon resiki. Mo salligi fokkiti juulugol boobon reso. So o lootanii boobo on, maa boobo on lewni, o lootanii mo. Salligi makko on bonii, ka bonaali kanko neene boobo on? Kanko neene boobo on, salligi makko on bonaali. Fii himo lootani boobo on. Ko fii honɗum? Naa soɓe ko yalti e boobo on ko bonnata salligi makko on kanko. Ko si ko e makko yaltunoo bonna salligi. Ko woni kanko si memii mo ko yo lootu. Wano jooni misal sonnaajo no bambi boobo, emo juulude. Boobo on lewna e makko. Ko yo taƴu julde nden ɗon e ɗon. Ko fii sellata ka o juulida e soɓe. O yaha o sansa ɗin ɗon conci, o loota batte ko o lewni kon e makko. O ara o salli, o juula. O salligotaako fii o yanno bawle e hoore makko. Maa emo wuundino boobo, boobo on lewni, o waɗi ndiyam. Maanaa o looti bawle ɗen, o itti, o salligoytaako fii boobo on no lewni e hoore makko. Nana sen faami. Idan, ɗii ɗi jantiɗen ɗaa, ko ɗin ɗon bonnata salligi. Kala ko goɗɗum goo, ko tawata wonaa ɗii ɗoo, haray naa salligi on bonnata, haray no mari ñaawoore mum toon feere, kono bonnirta salligi on sabu ɗum. Hada wallahu a'lam. Idan haray mi sikki lande ɗen timmi joyi ka. Non, kono haray musidɗo meɗen ɗo ɗe, musidɗo men jooɗiiɗo Europe ɗo ɗe, haray mo salmini on ga fota lando sonala ga mo inne, ke mo inne Paykun Mamu, Paykun Kumi Bari kam. O inni woy mo tori yo wallito ɓe kamɓe wontirɓe sengo Europe ton ɓe, fii lislaamu maɓɓe on. Holli haray ko ko yewtuɗon ɗo waɗi batte e ellaaji ɗi o yii ka haqqil makko. Inchallah, haray. Ka sakkitoro on ɗo. Haray waajagol ɓe e sifa no wano wondigal ngal ka wano ɓe a yewtuno fii paɗe ɗen ɗa, ɓay ɓe annda fii ɗin piiji. Fense fense nanooɓe haray tanjini ɓe hatonjini. Khayr, inchallah taala, ko ɓe wonɗen e humpondirde ɓen ka yaasi, woni ko landi. Ka laawol kisa. Haray ɓe tori e laaɓaneede reedu. Mana hella ka piiji gollitirteeɗi taho, ko fii anndi so tawi on tigi ka yaasi woni, ko hakkunde heeferɓe ɓen o woni. Mana paɗe ko kamɓe moƴƴinanta, ñaamete kamɓe moƴƴinanta, piiji ɗi fof ko onon woni huuwondirde. Idan mana haray no hatojini e ɓe laaɓanee reedu. Kono haray no moƴƴuno ɓe toɗɗo senngo ka ɓuri ɓe maapinde ɗon, fii yo en anndu. Ko fii laaɓundeeru ngun wano hella ko yondiri e diina, e hella ko yondiri ko dagi e ko harmi, mana wata ko moftaade e konngol gootol. Haray ɗon, si kamɓe ɓe inni ko nde toɓɓere ɗo, soggen non nden ɗon e ko calɗi calɗi. Awa, si ari hella ka needi ndi, parce que on problème ɗon kadi ɓe mari mo. Newugol paykoy koy ton, a yennata, a piyata, ɗum ɗon no annda. Kono haray no woodi méthode mo gasata rewrude fii ne'ugol paykun kun. Go'o ko ya law, ko ya huminir mo e Allah. Ƴettuɗaa haa o yiɗa Allah, o hooloo Allah. Kala ko wi'a ko Allah wi'i, o waɗi. Kala ko wi'a Allah yiɗa, o woɗɗitike. Ɗo a hettay mo heɓa ko wi'etee kon ɗiggande baaba, ɓay Allah no yamiri ɗum ɗon. Sikka an wonaa leyɗe Porto wonta. Ko fii hiɗen sotti wano paykoy maɓɓe koye waasirneede ko ɓe wondi e mum an. So yii ko ɓe gerata ko wonde a miijoto hakkille alaa ka koye maɓɓe. Buy noon e taw ɓe jibinii toon addanii en ga vacances ma ɗum eɗen anndi. Ɗo ɓe hooto haray piiji buy bonii ka nder suudu toon ƴawgol e hoore julle cikko. Mana no woniri noon haray toon mi waɗanaaka o fija. So o heɓaali ka julle ma ɗe woni fijirde makko nde. Ƴawa hay ka armoire, ƴawa hay ka fenêtre. Alaa ko gerata. Idan ɗum ɗo haray no hatojini toujours yo on tigi waɗu ndi njuɓɓudi ɗo. Fii yo o heɓu ɓiɗɗo feewuɗo huloowo Allah, hara o hatojinta sawru hakkunde makko e paykun. No toon noon jarrabuyeeji. Ko fii ko ittuɗaa o, ko ittuɗaa wonde a hawra e woɓɓe goo tawa bee sawru. Kono si tawii a wo ndaari, a tawi ɓiɓɓe maa ɓen no gasa awa haray ko gooto woni toon focceteeɗo. Luttuɓe ɓen, woɓɓe ko jeejeteeɓe, woɓɓe ko feleteeɓe, woɓɓe ko wano noon, woɓɓe ko wacceteeɓe. A waccay mo tun, o waɗanne faale maaɗa. Nden mo bee ko ya eto annda ko honno o wa'i, fii a waaw mo newde. Amma hella ka ñaametee, ko tawata kon hiɗa anndi. Ɗum ɗo no dagii ɓe wonde ɓe winde. Kono problème on, ɓe watti jamfaare. Honde tuma anndi, ko ɓe waɗi ɗon liƴƴi ɓe windi halal. Ko fii halal, ko firi ko ko hirsa. halal. Kala potirɗo yiɗa wiide halal, ko firi ngu tewu wongu ɗo ko hirsaaɗo. Jooni noon kamɓe ɓe anndaa liƴƴi, enen en hirsataa liƴƴi. Idan ko ɓe winndi ɗon halal, idan ko firi ɓe hirsii liƴƴi ɗi. Idan no holli ɓe janfaade ɓe winndude halal hara wonaa ko hirsaa. Ko ɗum waɗi haray ɗon ko wattugol ili e usine ka on tigi lanndotoo ɗon teewu. Yo yahu haa o tawa ɓay haray hono kamɓe toon haray no newanii ɓe, ɓe waaway humpitaade ɓe, o woranay ɓe ko laaɓi koy. Ka hirsa maa ko hirsaaka, ɓe yaha ka hirsooɓe ɓen, ɓe sooda e juuɗe ɓen. So tawii naa ɗum ɓe waɗana ɓe sarte, no miɗo faalaa teewu, hara mi abonoo, mi sooda e juuɗe ma. Kono min ko an kon warranan mi. O sifanoo mo. Mo waawi mo waɗande ɗum ɗon, o heɓa ko dagii, hara o hawraali e ko harmi. Hada wallahu a'lam.